Jam Geno waali fini weete men. Ñande nasaande 31 morso 2025. Ina hawre 5 dewa haran 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Yo Allah hawridin jikkuuji. Ko duwaade dewgal. Duwowuuji fof keewi joftineede ko e Allah. Innde ɓiɗɗo jibinaaɗo wiyetee ko, yo Allah wuurnu barkina. Yo Allah mawnin innde, mawninira no moƴƴi. Yo Allah rokku mo hakkille no wurdira e banndiiko en. Duwaaw dewgal ko konngol ngol ngadiɗen haalde ngol. Ina rewne heen. Yo taw ko huma, yo en mbii mbaarnde mbannoɗen. Yo taw ko ɓural e ko nanndi heen. So tawii ko maayde ina wiyee, yo Allah yurmo yaafo, yo Allah naatnu mo aljanna, yo juuɗe moƴƴe njaɓɓo mo, yo Allah ɓuuɓnu ƴiye makko. Duwanteeɓe ɓe njaabo, yo Allah winnda noon baraaji. Hoto en njoɓondir ɗum ko yaawi, walla woto won ñamaande saka yoɓe, yo neeɓ juuta on njahaani, hono ɗum yahaaka e mon. Ɗanngal wiyee, yo Allah waɗ jaanja, yo koyɗe ndeftuɗo ndewno. Cumram walla jamalun goɗɗo ina wiyee, hoto Allah weeɓtin. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.